Yamde sappo e tatiɗo e Dakar, lamorgo leydi Sénégal yamde sappo e joyi to Paris. Bisimilla mon e kabaruji ɗi. Aisha Sow. Toɓɓe moɗe de aletta hande sappo lewru sappo ɓuri woni ñalawma adunayankore teddinirande hare sarɗi wargo ma en gartu hen e yiyande goto e daraniɗo haqqeji neɗɗo to Guinée. Taliban en noddi dowlaji ndentuɗi Amérique woto dillin gouvernement moɓe darni to Kaboul ɓe kaali ɗum ko hanki to dowa hakkude mabɓe e joɗaniɓe États-Unis. Russie lana wiro ko L410 yani hande to diwan Tatarstan e nder leydi Russie e yimɓe sappo e jeegomo mbasi hen pitali mumen ɗum woni toɓɓe moɗe de bisimilla mon e kettogol kabaruji ɗi. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde on calminama bisimilla mon e jonde men kabaruji. Maliseur Gloria Cecilia Navarez gujjanoɗo gila lewru ɗiɗi ɓuru hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi woppitama hanki ko ɗum andinni hen laamu Mali e cimtollo on dini yanke ko gomuji hadiyankoɓe ɓadiɓe Al-Qaïda diftinomo sarakerol Mali e Burkina. Laamu Mali holli hen weltade mum e andinde ɗum ko jincude jokkodiral darde e golle tiɗɗe e ɓeydude hen e ɓena dari gam jaggaɓe ɓe foof mbawa woppitere. RDC hare e haɓade ñawu Ebola na heble to beni funnangue leydi ndi to ganduɗa daɓɓodiral musgal teskanoma toon kadi gonɗinama goto na wondi hen e o saaha kulhuli ɗi ne mawni e banggue ɓesguji ɗi hanki kikiɗe goomu walla mbiyen jonde yuɓɓinama to beni e safrirdu kiwu banggue rewo e tawtoragol joɗaniɗo jagorgal kalfinagal cellal leydi ndi Croix Rouge UNICEF goomu renoɓe siwileɓe e gollotoɓe e cellal diwanuji. Alat hande sappo lewru sappo ɓuru woni ñalawma adunayankore teddinirande hare sarɗi e wargo Alpha Amadou Ba jeeyaɗo la Guinée gonɗo e fedde OGDH fedde daranide haqqeji neɗɗo to Guinée na arta e holko saabi eɓe kaɓo sarɗi wargo e nder windere nde o moni e fandu haala Poliba. moƴƴanaje manugu hande ɓay piiji ɗin holli e nder tarikuji yimɓe kondanama wara tawi kadi hara hunde ɓe bonna ɓayno haare ɓe warama ɗon o haare wata artede ɓaawo ko ɗum waɗi meɗen waɗde joni moƴƴo ɓe buyi fii no ɗum ɗon accu e nder leydi ndi fof minen lagina no ɗum ɗon acci donc hiwgol wonki yimɓe ɓen e dandugol ɓe e erreur judiciaire ko wawata waɗde ko tawi goɗɗo bonni wari goɗɗo mo wawa sokede ha ñande o maayi ɓay haren enen e makko wota en fof tigi tigi on kanko si tawi o tewike o itti wonki kadi o marede o itte e jamanu men o soke ha o maaya ɗum noon no ɓuuri moƴƴude e di enen en warudemo ɓay haren o nayni ɓen foyo fof so naɓama kaso o woni toon ha o maayi ɗon o hare ɗum noon no ɓuuri e di warugol mo tawi kadi hara erreur judiciaire waɗa hara ko condamnaɗo hara na kanko ɓayi ñawore nden no metti fi so tawi joni goɗɗo nanguirama fi warugol goɗɗo kono hara na kanko si o warama haray ɗum ɗon on wawatake artede ɓaawo ɗum waɗi ko meɗen dari fiyo ɗum ɗon accu e nder leyɗe ɗen fof. Taliban en noddi dowlaji ndentuɗi Amérique woto ɓe dillin gouvernement moɓe darni to Kaboul ɓe kaali ɗum ko hanki to dowa leydi Qatar hakkude mabɓe e joɗaniɓe États-Unis. Kettuɗen hen jantori Boliba. gila kono Amérique yalti Afghanistan ñande capantati lewru jeetaɓirɗo nde hittande haɗani dowlaji dentuɗo Amérique no jokkodiral mum e ardiɓe hande leydi Afghanistan gila hakkude lewru jeetaɓirɗo kono ko aset hanke woni batu gadego hakkude leyɗe ɗiɗɗi ɗe to doha leydi Qatar e biyol jagorɗo kalfinaɗo caggue bawa leydi Taliban en Amir Khan mo taki fewde e jayde Afghan en Baghdad min mbiɓe ko laaɓi yilade jibde gouvernement Afghanistan moƴƴani e hay goto jokkodiral moƴƴala e Afghanistan ko moƴƴere moni fof hay hunde fota waɗede ngam bonnude o gouvernement keso Afghanistan mo ganduɗa no wayi addande caɗele ɓiɓɓe leydi ndi dowlaji dentuɗe Amérique jabaki taw konguɗi jagorɗo Taliban en o kono hade potital ngal jogiiɗo kongol département d'état Amérique huliti wonde maɓe mbaɗa fo ha Taliban en ɗofto hakkeji Afghan en fo kadi maɓe mbaɗa ha Taliban en jaɓa dariɓe addude balle ɓe mbawa nadde e nder leydi ndi taw wonantaɓe caɗele ngam jaggonorde loriɓe e nder leydi Afghanistan hande ɓe koliti kadi wonde jiidugal maɓɓe to doha firtani wonde dowlaji dentuɗe Amérique no yaadi e gouvernement Taliban en. To Russie lana wiro ko L410 yani hande to diwan Tatarstan e nder leydi Russie yimɓe sappo e jeegomo mbasi hen fittali mumen yimɓe jeegomo cowama kan lana yani ko yamde seeɗa caggal naka diwno tedduɓe heeɗiɓe ko ɗo tonguɗen on jarama.